wadde kadi garen e kiiɗo mbatki fayida no feewi no feewi no feewi. En jii ki woni nammadi nani ɗe woni ɗe kalanoɗen hanki pour diwgo so jawdi ma ina bona foti ko jawdi darindi walla ni ko jawdi lelindi. Eyyi so tawi ko jawdi lelindi sa waɗanama felgo nammadi inchallahu taala kala ko dañɗa daroto duumoto tawtodirat waɗan nafoore. Teskuya tan mawɓe meɗen kala fawru ndu garɗa ɗo nguura moftete a tawat catal nammari ina ɗisa e damal he. Ɗum won sirru gonnoɗo ɗon, sabu ɓe mbiyata ko kala ɗo ɗum woni manago ndungu yanata ɗon, kala ɗo ɗum woni manago ndungu yanata ɗon. Wadde mawɓe ɓe eɓe joguino hen gande kewɗe ɗe mbaɗata. En kaali kadi ki iki safra ko wiyete hémorroïde jaltowo o. Sa heeɓi ɗeɗo ko ɗe mbatta tigge muɗum pasna ɗum ha fasa aɗa yara hen aɗa jooɗo hen. En kalin ɗum ko ki safara mawɗo nammari kadi kewki kadi nafoore to banggal neɗɗo o e to banggal golle muɗum, gila e baaji makki ha e haako makki ha e ɓiɓɓe makki. En jii ɓiɓɓe ɓe nani kañum ɓiɓɓe mum tawtodirat way kono ɓiɓɓe jaɓɓe ni, kono noon ina serti seeɗa. Ki woni nammari.